KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi onon kala kubal on calminama kadi on bismama e yewtere moon wiitende KUCCAM eɗen gandi KUCCAM ko yewtere ɓennore ɗo e kala e saaha e nder staktirde moɗon walla ayaw habrirde Piindi TV hande kadi en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude on ɗon aadi e hande eɗen gara e yewtere meɗen nde ganduɗa kewɗen joddaɗo ɗo koye worɓe waɗoɓe dawrugol tawi ko ɗo e nder leydi Sénégal kono hande en tacci keeri walla sen belama mbiyen en jiime guri en tacci maaji e mbaadi kuuɓal ngam haalde Afrique e mbaadi kuuɓal holko jeewon sababu noon nde yewtere hannde joopi ko Afrique fof e kuuɓal nde tawno ñalawma 25 lewru me ɓennuɗo o waɗi Afrique duuɓi 60 walla nde fedde wiyetede organisation de l'unité africaine wontude hannde UA woni union africaine tawi ko fedde tambinde ko fate banggue pelle Afrique e mbaadi kuuɓal nden fedde hannde dañi duuɓi 60 sabu ko 1963 toto Addis Abeba nden ɗon fedde darnano fayido o ko fewnude Afrique gollade Afrique bonne gouvernance politique économique woni faggude hay ko nandi hen e ñalawma hande o KUCCAM ari ngam ɓedde ndeɗon fedde e darde muɗum ngam ɓedde Afrique e golle muɗum ngam ɓedde Afrique e yaadu muɗum ngam noon ɓeten ɗum ha mbawen famde beele heɗiyankoɓe ganda holi Afrique e nde fedde en noddiɗo en sukaɓe gandaɓe ko jangguɓe kumpiti gonka Afrique ina hen biteɗo Ibrahima Kane mo ganduɗa ko géographe janggowo toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar UCAD ɗo e wuuro lamorgo ngo ga e junggo men ñaamo ko Tamsir Ba mo ganduɗa ko juriste kañum hakkille muɗum yaari koto banggue ñawoje woni lawol kamɓe kala hannde ma en kalde mabɓe ɓe gandina en e ko jiɗɗen ko namdade banggue yaadu Afrique caggal duuɓi 60 ko darnande fedde witende l'unité africaine woni organisation de l'unité africaine so tawi mbaɗi complété inde nde wontude hannde UA union africaine dental leyɗele Afrique e ɗemgal Pulaar haɗa men arde Afrique d' abord to wertiɗo to banggue wertago leydi woni superficie e ɓesguli woni population en dokkat konngol mo ganduɗa kam woni Ibrahima Kane ko géographe janggowo toon ɗuɗal jaaɓe ha teddingal Dakaru Ibrahima Kane assalamu aleykum calmodira e yeɓoɓe ayaw Piindi TV e nde yewtere witede KUCCAM a salminama a juuram min calmini ɓiɓɓe leydi Sénégal e wonɓe nder e caggal leydi foof e yewoɓe Piindi TV on fof on calminama ko noon min calmitimama sikkala kamɓene ɓe calmitimama e mbaadi kuuɓal mi anda noon hannde ko ndendinmi ɗo ko saabu an ka yetta Kane oga ko yetta Ba donc mi anda ko ndendinmi ɗo ko so tawi ene yaada ɗum noon no waywade foof kam fandare nde ko haalde Afrique e mbaadi kuuɓal Tamsir Ba ko juriste woni mo hakkille muɗum yaari to banggue lawol Tamsir assalamu aleykum waaleykum salam bandiraɓe on calminama on juurama on mbiyama kadi jaam e kisal wone moon to gonɗon ɗo to gonirɗon yeɓoɓe Piindi TV hakkude Sénégal e nder Afrique foof mbawɗon wonde fof on calminama on juurama ani Ibrahima Kane hol gonɗo lamɗo lam kay min ɗum kay ala oɗo ɗi ala haala ɗum ala sikki aɗa waɗa confirmé minen gon lamɗo majjani ɗum ko noon on paami ko dendiraɓe joddiɗo kadi ko noon woni Sénégal ko noon woni Afrique ko noon woni aussi leñol fulɓe wiyoɓe mbimi wimami ɗum noon dendiragal ngal so tawi ngal joddima tan alay saago ngal yaltine ɗum noon ko adi keɗen doka konngol Ibrahima Kane mo ganduɗa ko géographe mo hakkille muɗum yaari to banggue jottodiri leyɗele e jaajeni muɗum en kalat ndi leydi Afrique nde dunde Afrique to wertiɗo
tawi ne huufi ɗum nde fedde witende union africaine ko tolne capanɗe joyi leydi hande o ina tawe e nder gonɗon goomu Afrique noon ɗo werti hande ɗo ina tawe e 30 millions 415 mille 873 mille to banggue ko walla 873 tan kilométre carré woni ko ɗon Afrique werti 30 millions pawɗi temedde sappo e joyi ujunere e temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi tati kilométre carré en paami nde dunde wona famarde nde dunde ganduɗa nde ko dunde yanje ko hoɗi hen to banggue ɓesguli ko ɓeeta e 2014 woni tan ujunnaje ɗe sappo e nayyi sa daari ɓesguji ɗi ne limay e 1 milliard 156 millions 648 mille habitants c'est-à-dire ko milliard pawɗi temedere capanɗe joyi e jeegom millions e temedde jeegom e capanɗe jeette e capannayyi jeetati ujunere bani adama mo ganduɗa ina fina ɗo e dunde Afrique wadde nde dunde nde wona famande nde dunde noon haalde ɗum e yewtere Kuccam ina waɗɗi moni kala ko ɗum jeeyi sababu Piindi TV ɗaɓɓani on ɓeeɗo sukaɓe ganduɗa ko jangguɓe haralleɓe fannuji ɗin ɗon dokkiren konngol ko Ibrahima Kane namdal ngal gadortoɗen mo ko namdade mo beele Afrique hande sa ɓetano ɗum e ɗi duuɓi capanɗe jeegom caggal darnugol on ɗon organisation de l'unité africaine woni darnaɗo e mai 25 mai 1963 toon to Addis Abeba e fannuji ɗi kala économique woni ɓamtari woni faggudu woni aussi bonne gouvernance e gueɗe mbaɗe noon sa ɓetano Afrique hande holɗum mbatta bilan e ɗi duuɓi capanɗe jeegom ndeɗo fedde darnade Union africaine donc mbiɗani kañum lomti unité africaine donc waɗat créé le 25 mai 1963 nden fayde joni donc enen jaari 60 ans fedde nde noon waɗi regroupé que 55 pays ɗo e nder dunde Afrique fedde noon fedde jibnede laada daro wawa yaade mais so mbi bilan guilden ha joni min mbiyatmi 60 ans dañen ɗi ha joni union africaine on ke ladde en cuwa darade saka jehen ko saabi ɗum jiyanɗe paɗannoɗe hen woni objectif uji mbaɗanɗe fixé guil fedde nde waɗa créé ha joni haydara yiyaka par ce que fedde nde waɗanode créé eɓe jiɗno jogade vision politique goto won Afrique fof renta jogɗen enen fof vision goto so ɗum yowti jogen stabilité politique ganduɗa hoorema haareji mbaɗannoɗi ɗo was natta ɗo wonde fedde nde ɗeɗon gueɗe fedde nde waɗa ɗum tambade donc ɗum noon foof noon guilden e bonne gouvernance kamɓe ne corruption ko way noon ɗen gueɗe foof fixanoma pour fedde nde wawa darnade ɗum mais guilden ha joni haydara yiyaka in wawi wonde ni taw ko ɓiɗi ko yeere caggal par ce que guilden 60 ans fayde joni vision Afrique en jogaki vision goto instabilité politique kañum woni ɗo woni haareji coup d'état ji guerre civile foof nen ɗoyte donc bilan o ene mbawi wiide ko bilan négatif guillen ha joni Afrique yiyani hoore mum e fedde nde no mbiɗani yahani woni koye ladde taw Tamsir Ba ko holko ɓeyta e ngal ɗon namdal woni hande sa ɓetano duuɓi capanɗe jeegom e gurdam nde fedde organisation de l'unité africaine wontude union africaine woni UA holko ɓerta hen annen beele fedde nde woni koye ladde walla continent woni koye ladde walla kam au moins ene wawi dañde nokku ɗo wiyete ɗo kam Afrique yaari ɗo en so tawi ɗum ne woodi ko holɗum eyo ɗum noon kadi il faut gueɗeɗa haltande yimɓeɓe ko iya ko addi ɗum d'abord par ce que yimɓe fof woni gandi hande tubkoɓe gonino ɗo wonde ɓe gonirno ɗo ɗum noon yeehi ha ɓe gummi ɗo yete kadi ƴewɗa ko affaire hankkede royaume uji ha ɗum ɓe tawno ɗo yimɓe ne guurano laamuji hande nana Bourba Jolof Sine Fouta Toro ɗum noon fof yimɓe nananno ɗum nde ɓe gandi noon ɓe mbaɗi mise en place wonke ɓe mbaɗi ɗon kamɓe nde mbande ɗum ɗon ha paari noon après ya intellectuel uji woni hen gummoɗo jaaton e mabɓe janggoy ɓen noon jeehi ɗo janggoy en dañi hen poète uji en dañi hen journaliste uji en dañi hen président ji foof en dañi hen à l'exemple de Senghor en ɓeɗon foof en jiiɗu men ɓen ne jetti nde toon ji gandanɗa hoorema keɓe jangguinata ko eke mbaɗata ko ga jiida haade ɗum noon no jiida noon kamɓe ne ɓe mbatti koye mabɓe ɓe jodde koye mabɓe eɓe mbi ko pourquoi enen jogɗen koye men haade en dañi wawɓe janggude wawɓe andude kadi ko ɓeɗon mbaɗatno ko pourquoi enen en jogta koye men rewi ɗo noon ha gummoɗa guil 1958 en fayi des années 60 en jii wajiɓe hankkadi puɗɗi dañde indépendance mumen c'est l'exemple Sénégal en mbaɗen créé avec la fédération du Mali en ɗum noon foof ari hen par ce que waɗi ɗum ko kamɓe en mbiyata tan tubkoɓe ko kamɓe mbaɗi ha koye mabɓe kamɓe kadi mbaɗi koye mabɓe mbiyata kamɓe koye mabɓe
ɓe mbaɗi men colonisé ha Paris ɓe garti kadi ɓe jangguini men kadi ne mbaɗirno gueɗe ɗe ha en dañi hen kadi gandanɗa hoorema kenen jeeyi enen mbaɗa créé OIA en ummo OIA en fayi IA en so yi ummima OIA ari IA so tawi par ce que won objectif uji mbaɗanoɗi to e OIA waɗa atten ummi ɗon paaɗen IA haɗen gari en gari noon ha jettiɗen e IA kadi en jii kadi forcément en yaade une certain nombre de réalisation pourquoi dans tous les plans nak ɗum noon fof en jii ɗum par ce que haadi wonen wonko nananɗa l' apartheid nanta ɗum tamo beki won président sud africain ɗum noon ar nananno ɗum noon ɗiɗon affaire uji fof certes gasani ha laaɓi mais de manière physique comme ça en jii kam ɗum noon kam fuɗɗimo gas ngalon banggal kam ustimo eyyi te kadi hannde kadi yimɓe kadi nenen jii kadi hono yiɓe chaque année ma yi wonen siège eɓe jooɗo eɓe kalda kadi hono mbaɗat promouvoir kadi l' Afrique par ce que objectif mabɓe ha joni sowa waɗa atteindre par ce que 2063 ɓe mbi mais donc kam ko aɗa wawi wiide taaɓal dañama c' est à dire woodi ko heɓa guila 1963 fewde joni à travers ɗen pelle organisation unité africaine wontude UA wonko yimɓe ɓuusi seeɗa so tawi mi faami konnguli ma eyyi wonko dañƴen hen kam ɗum kam wonko dañƴen kono ko heddi ko ɓuuri hewde eyyi ko heddi ko ene waɗi ko heddi ni mais kadi haade nen ara ko fedde emi jogui objectif uji wadde noon au fur et à mesure yimɓe wadde avancé forcément ñim foof hitande fof walla duuɓi dinde fof min dañƴi on kam réalisation ngaji seeɗa ko Afrique heddora selon toi hannde to banggue ɗen pandale woni objectif uji ɗi ganduɗa ɗi pelle ɗe pawi ɗum e taabal ngal e sikkima ko holko Afrique foti wadde ha wawa yaadude continent ji aduna ɗi foof donc la bonne gouvernance surtout la bonne gouvernance yimɓe ne no gurdat ni e lamtoɓe leydi men président ji men no gurdat ni ɗum noon haade kamɓe goni no wiite ni kamɓe jotto toon e iya kamɓe mbaɗat kadi possibilité mbaɗa créé ɗum ɗo mbaɗa créé ɗum ɗo enen kam wonto kaɗɗen mais haade kamɓe gonan men toon fof ko toon e mabɓe toon e siège uji men mbaɗa ɗi les conférences men mbaɗa ɗiɗon conférence uji ko ɗon probléme o nanɗo nder surtout aussi avec la corruption en Afrique ɗum noon kadi ça joue un rôle très important en haaɗi ɗum kadi yaarude kadi yeeso c'est à dire corruption mo ganduɗa e ɗemgal pulaar ko mbuñaari à chaque fois ene yiye chef d' état ɗi walla laamuji ɗi ina dirtina koppareji tawi ɗum faano koye ɓesgol ɗi to banggue golle hay ko nandi hen mi artat Ibrahima Kane mo ganduɗa ko ndemer hen ɗo ko foof ko lowre makko donc noon à chaque fois en goɗɗoyta enen to banggue analyse uji meɗen mais ko kanko dokkiren konngol pour o wawa haalandire ɗin fannuji ene jeeno e fandare nde organisation de l'unité africaine fawno e taabal ngal woni ko wiyete intégration africaine sa ƴeewi Léopold Sédar Senghor en Kwame Nkrumah en waaɓe ɗon e waaɓe noon gaye mawɗi nden ɗi foof mbanno ɗo yeeso taabal ɗo ko wiyete intégration africaine woni kala africain so are ndi leydi tawi ummi koye leydi muɗum wasa wadde sentir woni koye leydi janandi ɗum ɗon noon hande holto ɗum yarata an yiyande ma eyyi guila nden ande lekki so awam moƴƴi ko toppete wasa so woñim guilem famɗi tan so yi ha mowoni waɗata probléme waɗi guila nden guila temps Senghor en intégration Afrique oɗon guila nden manki sinno fenanom guila nden tan en keɓata ɗo keɓɗen ɗoyde eɓe kaali wonɗo faya wonko dañƴen réalisation ngaji dañama donc yi ha waɗama créé ko wiyete Zile Afrique donc zone de libre échange du continent africain yidde gandanɗa hoorema rendinde kala ɓiɗɗo Afrique woni mbawen wadde circuler librement e nder continent o et aussi circulation de biens et services gandanɗa hoorema ko fate marchandise uji walla ko way noon mbaw circulde e nder Afrique taw hay caɗele goto dencaki hen mais ɗum noon tagama kono ha joni en jii en waɗi probléme saabu sa ƴeewi mi sikki ko pauvreté o waɗi ɗum comme joni sa exemple état gummuɗa Sénégal aɗa fayi Mali donc taxe uji en keewi barriére douane uji en keewi donc ɗeɗon gueɗe foof kañum ngakkini ndeɗon fandare ɗum waɗi ha joni nenɗon tan en ngakki ha joni mais ɗum ɗo so tawi min daari ɗum somi miijum ɗum e miijol luggu mbiyami elle ko Sénégal ene hormi ko wiyete intégration africaine sa daari kotki Sénégal ki eno yimɓe natirta ɗo e Sénégal surtout Afrique naɓɓe saabu joni a haali leydi Mali sa yeehi par exemple chaque 200 kilométres ka dartinteɗo jooɓa 1000 francs walla ko nandi hen hay saɗa jogui carte nationale carte d' identité mo ganduɗa ko biométrique CEDEAO mais ko woni ko Mali woni ko Mauritanie woni ko Côte d'Ivoire woni ko ɗum ala ɗo e Sénégal est ce que wadde wona Sénégal tan hormi on intégration africaine eyyi enen mbawi wiide noon ko waɗi hen leyɗele ko kormaki intégration africaine
donc go fof ƴewata ko intérêt mum ɗum woni probléme Afrique sa ƴeewi a yi européen ƴe union européenne kam fof ko haɓɓere wotere mbaɗi défendre cause uji mabɓe mais enen ko division ken sernaɓe guila temps colonial guillen ceernaɗen vision men politique wona maali ɗum nane e objectif uji ko vision politique o woni ko wona vision goto en jiiɗani objectif goto go fof intérêt mum intérêt pays intérêt leydi mum tan ɗum ɗattata ɗum waɗi jiira ko wonko ɗo Sénégal wonano Mali wonko Mali wonano Mauritanie wonko Mauritanie wonano Maroc miijoji mum ko jiida ɗum noon guila temps colonial guillen peccaɗen ɗum tagui affaire lohi ha joni joni ɗum ko cikkuɗa foti wawde yaltinde hen leyɗele ɗe est ce que ardiɓe leyɗele ɓe potani joddade ganda exactement ko ɓesguji ɗi guurata ko hakkude leyɗele ɗe mbawa ɗum safrude ko ɗum tan kono no winani nan tan il faut jogɗen bonne gouvernance ganduɗa ardiɓe ganduɗa hoorema gonani ɗo ko ɓesgu africain ƴe ɓesgu leyɗele Afrique saabu sa ƴeewi wonɓe ɗo foof presque ɓe mbaɗa ɗum dicté on wonɓe oye banggue leyɗele européen ƴe kam mbaɗa dicté président min ɗe ɗum waɗi en ngala ganduɗa hoorema des jeunes présidents qui sont conscients ganduɗa hoorema ɓeɗon gonirɗo tan wadde défendre intérêt Afrique puɗɗiɗi hen darade foof yandine comme Thomas Sankara en ko way noon ɓen fof mbaɗno défendre Afrique Patrice Lumumba en mais a fuɗɗorde dara tan janneɗa ɗum tagui affaire o ha joni ene yeeya caggal ha joni ko noon en tout cas haalde Afrique e nder yewtere wotere wona ko weeɓi en etoto outil en etoto ɓosde mbaɗen taaɓe beele ko jiɗɗen ko haalde foof ina wawa hejji e rogere nde ɗo Tamsir Ba mbaɗandi ma wi holko haɗi min namdadema to banggue ñawoje kono mbeɗa ara par ce que ɗum hakkille ma ko toon yaari ma en gar hen so Allahu lamɗo jaaɓi mais oɗo saaha kalten koye rogere nde ganduɗa nde ronkama yonde ɗiggu ronkama yonde yuppe kadi woni kuudetaji ɗi ganduɗa ɗine teska e Afrique saabu sa ƴeewi Afrique elle ene ñembodira mboɗo andi géographe on andi o kalanmi ko sa daari e kitale 1958 nde leydi Guinée Conakry heeɓi indépendance duuɓi ɗiɗi caggal muɗum leyɗele kewɗe e Afrique woni 1960 ɗaɓɓi indépendance saabu mbi ko Guinée heeɓi fande ni pourquoi pas enen ɗum ko ñembodirgol moƴƴol naam kono e daroɗe 1970 ha ciltirɗe muɗum sa ƴeewi ko kitali ɓurɗo hewde coup d'état leydi gotel waɗa coup d'état waɗa réussir goɗɗe kadi aussi ñemba yaari noon ha yetti printemps arabe woni e kitali l'an 2000 l'an 2010 sa ƴeewi toon to Tunisie Égypte ha toon to Libye ha hande ko Libye colonel Muammar Kadhafi on ɗon printemps arabe donc ngol ñembodirgol to banggue coup d'état ji en tant que juriste ko holɗum cikkuɗa lawol foti fawde dow leyɗele ɗe ha ɗum ɗon iwa e hakkillaji militaire uji ɗi walla iwa e hakkillaji ɗi ganduɗa ɗi ko chef rebelle en affaire o de ko parfois ƴewata tan ko way kon joɗɗa Fouta joɗɗa less lekki onon jewta ha neɗɗo wirtoɗo on tan en salmin moon gonon e haaldude mum onon piijo noon jaala taw so neɗɗo yeehi tan ma wodi exemple ɗettuɗo waɗa soulevé less wi kayre de waɗi ni kayre waɗi ni kayre waɗi ni taw ɗum noon kaɗon haala jarani ni ɗum noon sa ƴetti oɗon exemple tan mbiyata ko so tawi exemple ɓe mbaɗi créé union africaine ma wod forcément no wirne tan miijoji ɗe jiida ma wod forcément wonɓe ga en taw kaldata kay gandanɗa hoorema hoto ummi haalka ummiɗo ha joni colonisation par ce que ma wod ɗum kalten ko français ya ko néocolonialisme certes en keeɓi indépendance men ni mais won wonɓe caggal gutteji men kañumen mbiyata ma waɗni sa waɗani keɓe jiiɗi ko rek keɓe cohli ko e ma sa waɗani ɗum rek forcément mais ɓaddini neɗɗo goɗɗo gonɗo serment ɓe mbaɗan ɗum kañum waɗa ko an ka fotani ka wawa ko wadde donc so famin jiɗɗa wiide ko Afrique coup d'état ɗi foof so mbaɗi wona miijo neɗɗo mbaɗɗo coup d'état o mais ko miijo won yimɓe wonɓe caggal te ɓen ɗon kadi ko aussi wannoɓe colonisé continent o woni France eyyi mbiyen tan ko wonu gembowo neɗɗo tan an won président min fawɗo neɗɗo oɗo sam so yimama ya waɗ ɗum ɗo a waɗani tan ko ɗum ɗo heɓatma walla ɗum ɗo heɓatma sa waɗani kadi ma yi président kadi yi neɗɗo waɗa salo wadde ƴettu ɗum ɗo nen ɗum ɗon fof enen jii ɗum exemple hande kam samen dok mine kam Sénégal min ɓuuri andude ma yi hakkude Macky Sall e ceerno Alassane Sall en ma yi ɗum hakkude kadi hande Sonko e kadi Macky Sall kadi ma yi ɗum sa ummi guila 1963 ha yetti ɗo ma ñallu haali ma waala haali par ce que jiita tan ce sont les mêmes problèmes ko kewi ko Sénégal kam haal mum haala Sénégal wayni haade yimɓe fof natirani Sénégal ko Sénégal en jeeya pays Afrique gandanɗa hoorema ɓurɗi ɓe mbaɗ stable dañama ɗo haalani pays goɗɗi ɗi
par ce que ƴetti 1960 ha 1963 hakkude Senghor e Mamadou Dia a yii ɗum noon eyi min nanano yimɓe mbi l' assemblée nationale police meeɗa ɗon naade mais 1963 en Mamadou Dia nani police l' assemblée nationale mais ɗum votre motion de censure o ɗon a yii ɗum noon ɗiɗon affaire uji ko ɗon fuɗɗi ha joni kadi sa ƴetti kadi 74 o yalti prison sa ƴetti kadi 1981 ha 2000 a yii hakkude kadi Abdou Diouf Abdoulaye Wade no woyi kadi eyyi hakkude ɗetta kadi 2008 kadi Macky Sall yaltinde à l'Assemblée nationale 2008 ha 2012 kadi a yii no woyi a yii ƴeewa kadi hakkude 2012 kadi walla 2014 fayi joni gonɗen ɗo kadi hakkude Sonko kadi Macky Sall wayi kono affaire uji ko oydinata ha Sénégal wayi noon tan firti wonko o e banggue kadi ko toon ko ɗum noon kadi ko noon tan wayata mais kadi parfois kadi droit o kenen haalen wonen affaire mais kadi mbiɗa sikki men gar hen kadi men gar hen so Allah lamɗo jaaɓi wamma ɗum mi pour wadde transition tan nadde e pelle ɗe ganduɗa ɗe hannde ina tawe ɗo e Afrique Union africaine ko hen jeeya naam kono e nder Union africaine ne waɗi goomu wiyetego CEDEAO ɓaade woni ko coup d'état kalten à chaque fois Afrique de l'Ouest ɓuuri hen boomade e oɗo saaha to banggue ɗin coup d'état ji sen dokkiri yeru Guinée Mali ko wayno ha toon to Burkina Faso de battiɗiɗɗe wadde coup d'état so tawi ɗum wuuri tan hen saahaji elle CEDEAO ronkat jogade doole marde on ɗon fannu c'est à dire ko layata koɓe dokka ɗum dartinde holko cikkuɗa waɗi noon ko saabi CEDEAO ronki dartinde coup d'état ji ɗi e nder Afrique de l'Ouest ɗum noon wayi kon tan fet CEDEAO yimɓe fof poti toon mais nder o kene waɗi des membres gandanɗa hoorema des membres permanent saabu kalni men ene woodi saabu kalnani men kadi no woodi won membre uji gandanɗa hoorema ɓeɗon soɓe ƴetti décision soɓe voti ɗum ɗo mbima ɗum ɗo wonta tan so mbima ko wonata tan mais ko coup d'état ji kadi ha joni kadi kala mbawɗen haalde min kaala affaire géographie la bonne gouvernance affaire ji ɗon ko ɗum noon fannuji ɗi ɗon ko ɗo toon tan fof affaire base o toon il faut yimɓe ɓe jaaɓa hollodirde e koye mumen par ce que africain hoolay hay goto hoolay hoore mum mimo hoola e neɗɗo saabu goɗɗo ko noon tan affaire ji ɗon kadi en jeeya kadi gandanɗa hoore ma en haɗa coup d'état ji ene gooto certes mais kadi wonen kadi nennoji kadi mbinumami tan en dokka doole kadi won hen kadi mbaɗir kadi coup d'état par ce que a jaɓani objectif kaari wi o a jaɓani objectif kaari wi o forcément sa jaɓani ɗum rek ma woodo mbiɗma ma woodo jaɓɗo ɗum noon waɗa ɗum noon ko noon Tamsir Ba jarama en tout cas hollirde wonde tan ndeɗo yewtere no mbimini ko yewtere nde ganduɗa nde ene gasa nde juuta seeɗa nde tawno on ko yiɗɗen haalde ko heewi en kuccitaɗe e géographe o hande ko kanko jeeyi yewtere nde sikki ala hen woni Ibrahima Kane won phénomène kesso naɗɗo e Afrique woni hande o gaga ɗin coup d'état ji gonnoɗi nden mais garti joni kono no ɗi gartiri joni ni ɗi gartiri koye fannu goɗɗo c'est à dire sa ƴeewi ko waɗini wadde ko coup d'état ji ko sukaɓe sen mbi sukaɓe noon ko duuɓi 30 ɓe jettaki duuɓi 40 walla 40 pile toon to Mali colonel Assimi Goïta e ko wayno toon to colonel mo ganduɗa ko toon to Burkina Faso tawete Mamadi Doumbouya toon to Guinée mais ɗum ɗon fof e waade noon sen tacci en jeeyi ha toon Afrique centrale ko wayno Centrafrique République centrafricaine pour wadde complété inde nde sa ƴeewi ne woodi goomu paramilitaire ɓe leydi russe ne wiye Wagner hande o ngari naati e Afrique te ɗum meeɗano yiyede dumunaji jewtuɗi to ɗi ngari naati e Afrique ɗo aɓena ɗeɓa riddude walla ɓesgol ɗi nan ɗeɓa riddude armée française o on phénomène holno mbawɗa ene waɗirde expliqué eyyi sen garti oɗon phénomène ko ƴewten ko exploitation ngaji woni richesse Afrique jogui o sa ƴeewi Afrique en jeeya e continent ɓurɗo jogade ressource naturelle woni ngaalu eɗen jeeya aussi continent ɓurɗo wasde kay ɓurɗo wasde c'est contradictoire c'est ça donc tagu ɗum sa ƴeewi guila français kamɓe jartan intérêt mabɓe donc guila ɓe mbaɗamen colonisé eɓe jogui gandanɗa hoorema eɓe jogui ga intérêt ji e nder pays ji Afrique en essence so yi coup d'état ji sukaɓe ɓe mbaɗi ɗum wadde les jeunes sont conscients maintenant joni ɓe mbiyata français ji intérêt mumen ha jahata joni il faut jidden ɓe wonen sah mbiyata ko riche uji ɓuurat préféré français ji par ce que français ji gardi tan pour intérêt mumen sa ƴeewi exemple mbi dokkuma exemple goto ɗeɗo balɗe Félix Tshisekedi donc président RDC Congo en instant ko oɓon Chine hande visite de forgasde donc o yano toon ko wadde renégocier les contrats so ƴeewi contrat ji ene muusi donc o yii ko toon waɗi renégocier ces contrat là donc emi jogui oɗo goto mbaɗa exploité mbiyata ɗum ko cobalt ko ressource gandanɗa hoorema
kañum fendar automobile électrique woni auto électrique on holto tawate e nder république démocratique du Congo 80% cobalt aduna wonko RDC Congo joni nak Chine nak e mbaddi collaboration avec la Chine donc Chine wi min ngaram penamon des infrastructures min ngaram penamon taliji en école en hôpitaux en ko way non retour min ngaram ba exploiter cobalt o donc no arnande kank présidence o andi o yi affaire contrat je moƴƴani Chine waɗan respecté won toon wadde renégocier ces contrats là yiyama e pays kewɗi bayɗino hay Sénégal aussi c'est la même chose donc ɗum tagi frustration waɗi sukaɓe joni joguima réveil gandanɗa hoorema yiddi wadde chasser les français e gadde gandanɗa hoorema haskoni riche uji intermédiaire mais kañumen ɓuuri saborté français ji c'est que ɗum waɗata expliqué phénomène aji jiiɗa ɗi joni ɗum est ce que ɗum pour an mo hakkille muɗum yaari to banggue ɗin fannuji est ce que aɗum foti wonde par ce que so tawi a riddi pawnoto laaɓi e dande maɗa ala ko heddi so an hirsa a riddi on a addi goɗɗo paw si laaɓi e keeci ma hayso hirsani kam ma yuu c'est à dire est ce que on ɗon gonɗon laamu ha hande wonani e dow dade Afrique naaɓe ha joni ke dade Afrique naaɓe woni saabu ko mbimni rek intégration Afrique manki sino joguinomi yiyande wotere en joguinomi fanade wotere on instant puisque mondialisation gonɗen gandanɗa aduna gonɗen noon il faut yimɓe fof jokkodira fof wonti gotum yimɓe fof so jokkodira aduna wonti gotum yimɓe fof so jokkodira sa jokka hay aduna tan an a waɗama isolé te Afrique kala ko fata e ressource kala fata e ngaalu ɗo Afrique ɓuuri hewde pourquoi pas enen africain je jogɗen intégration jogɗen yiyande wotere fandare wotere kaɓeɗen ha ɗum wona ɗum tagi noon manquement oɗon tagi africain je en mbaɗirni révolté donc saɓorɗo kañum ɓuuri bonɗo puisque ɓe mbiya français ji ko boni riche uji ɓuuri saɓorde en jaahay e paye les riches là ko noon les riches ɓe ganduɗa wiyete ko les paramilitaires woni les Wagner ɓen ɗon ɓe ganduɗa hande nana tawe e nokkuji kewɗi toon no Centrafrique e Mali voilà hay so tawi ko ɗon toon kam ganduɗen aɓe goni officiel e Afrique hay sono tawi won wiyoɓe présence maɓɓe nan toon to Burkina Faso mais gouvernement o kañum kam nana yeddi e oɗo saaha holliti wonde hay jottodire goto ala hakkude muɗum e dow la Russie ɗon noon ene hokkami manam dalilu namdadema gueɗel gotel ngel ganduɗa mi naata e justice woni hande o so tawi Afrique yiiɗi yaltude e ko wiyete on ɗon néocolonialisme mo kalten joni o holto ɓe poti yaɓɓude exactement Afrique so yiiɗi somi yiiɗi yaltude hen donc comme mbimni rek il faut jogoɗen des zones qui sont conscients ganduɗa hoorema kañumen intérêt Afrique tan ƴeewat mais so tawi tan joguiɗen dirigeant ganduɗa hoorema watte dicté en meeɗata yaltude e nguɗo ñaw ɗum tan woni safaro il faut jogoɗen sukaɓe dariɓe ganduɗa hoorema kañumen kala ko wona intérêt Afrique ummanani ɗumen mais so tawi tan garɗo foof ko intérêt wajiɓe tan yaara caggal tan ko ɗum ɗon tan a jarama monsieur Kane donc Tamsir pour namdade mo ngal ɗon namda tan seeɗa est ce que Afrique ne wawi ɓamtade ene wawi umminde hoore woni manam tampanade hoore muɗum ko heewi tawi jokkodirani leyɗele mawɗe wiyeteɓe les occidentaux ɗum no wawi wonde dans la mesure où ƴewata hay no Macky Sall no noddirni tan dialogue national so tawi kala pays africain waɗi dialogue national l'opposition et la partie au pouvoir ɓeɗon fof so gondi e tan yiyande wotere enen ko wonde yiyande men tan ko Afrique ɗum no wawi wonde walla yiyande men tan ko Sénégal ɗum no wawi wonde mais sa ƴeewi par exemple ɗetta tan exemple l'Assemblée nationale sa naati toon hande o yite l'Assemblée nationale waɗata ko voté ko des lois mais parfois a yiyata yimɓe wene ngullu Macky waɗi ala ko oɗo parti waɗi oɗo parti waɗi alors kamɓe ko nder tem naati à partir du moment mi naati bâtiment o rek kamɓe fof ponno wonde gotol par ce que mbaɗa ko fof pour Sénégal fof mi mbaɗata mais hankkadi ɗum noon natti a yii nder l'Assemblée nationale hankkadi goto fof waɗi way ko ɗetta ko parti mum banggue ɗum noon il faut ko ɗum noon natta so ɗum noon natti ha woni ɗon yalti ɗon en a fuɗɗima Sénégal puɗɗa e pays ji exemple io moyen ɗiɗon mbawa yetta union africaine parfois ken gaccen africain ji il faut gacca kadi yaade namde des conseils jeeya président africain so dañi hunde tan au lieu yetto e exemple woɓɓe ɗo namdo ɗumen préféré ɗetta avion mum ya caggal leydi
namdo dum non dido affaire fof kedi il faut kedi ngaccen dumen ha no bawen kedi yindire koy men der koy men ha par pudde wad proposer god il faut yonti ko africain wad proposer acci watte proposer ngarene Tamsir Ba mo ganduda ko juriste o mo hakke mudum yaari to bangi nyaawoje nder Afrique en heewi caɗele ɗum kaldo e deƴƴuɗo nde tawno sa ƴeewi gila dawa dawi 1960 e ko adi ɗum ha yetti oɗo saaha mo kaleten à chaque fois ɓen ñaawoɓe ɓe eɓe jogdo probléme e ñaawateɓe ɓe ha tenki so tawi ñaawore lobbima hakkude opposant e manam so tawi opposant ene ñaawe walla woodi ko tumani heewi jibinde caɗele par ce que opposant o wiyata wonde ko laamu ngu waɗi utilisé ɓen ñaawoɓe woni justice o pour wadde ɗum éliminer e ko yewti sumgoji tijjani sen dokkiyere ɗo e Sénégal hannde koye ɗum gonɗen kono partout e Afrique sa ƴeewi opposant ji kiw nana e kasoji ɗi ɓe hen nana jogui caɗele to banggue justice o holko cikkuɗa waɗi noon beele ko ñawore Afrique woni ko leldoraki ajjude walla ko opposition Afrique ɓurti ha saabi ɗum wayni waɗa ɗum tan ko Montesquieu yanno ho principe de la séparation des pouvoirs pouvoir uji hande sa ƴeewi exemple banggal ñaawo ɓen ko banggue mumen ponno wonde banggal kadi gouvernement o ɓen ko banggue mumen poti wonde banggal l'Assemblée nationale ɓen ko banggue mumen poti wonde mais hande sa ƴeewi fof kamɓe fof en ɗeɓi rendude seeɗa e hoorede leydi o eyyi ce sont gardi leydi Afrique fof noon kala gardi leydi kañum jogui fof par ce que mi rokkuma exemple tan sa ƴetti conseil constitutionnel hande Macky Sall président bawɗo on fof noon Afrique en waɗ proposé won hen juge uji toon alors ƴeew ɗum noon pouvoir judiciaire fonno ɗum jeyde sa ƴeewi kadi par exemple to l'Assemblée nationale kadi a yii parfois kadi parti au pouvoir o ɓuuri wawde jogade toon doole wadde somi jogui toon doole kemi jiiɗi ko yowta ko ɗum tan yowtata kemi jiiɗa ko yowta sa ƴeewi kadi exemple to e nder gouvernement o les ministres là ko ministre de l'enseignement supérieur ministre de la justice kala parti hankkadi gonɗo e Sénégal ministre mum nen toon ko fiti ha joni ko premier ministre waɗa proposé président waɗa nommé oɗo ministre so waɗi mum nommé tan firti ko somi africain ñi hankkadi jogui ko gandanɗa hoorema je préfère mi garde ko mbaɗami ko élire postam ɓuuran kam ko watte ko ɓuuran kam rewde lawol ɓuuran kam rewde lawol hande joni so ministre waɗani hunde tan président ne wawi fin jang ittude par ce que c'est lui qui l'a nommé kanko waɗimo nommé so welama tan ittamo jang suba wadde noon sa ƴeewi woni ministre aji ñanden jooɗi jiiɗa ɓuuran ɗumen ko poste mo jogui o titre mo jogui o wadde noon kadi président o hande kala ko yiiɗi ɗum wonat banggal ñawore yo banggal loi ji banggal décret banggal règlement foof kala ko yiiɗi ɗum noon so fina tawa wayna par ce que mais so opposition parfois a yii kadi hokkuma exemple Mimi Touré jo wannode proposition de loi proposition wawi yowtude par ce que so waɗama exemple l'Assemblée nationale so ƴeewi woni membre permanent mawɓe ɓe so ƴeewi hunde ha paari so tawi loi waɗi conforme il faut yetto toye oɗo président o ha para président o kañum ƴeewata mate président de la république hoore mum il faut ko ƴeewa mate loi o mate waɗi exemple kanko waɗa ɗum promulgué selon l'article 71 de la constitution sénégalaise kanko ƴeewata noon woni so waɗama kanko noon jogui kadi droit jooɗade ko juuti taw o waɗani promulgué loi o par ce que arrange animo so waɗanima arrangé on wawi jooɗade kanko on wawi ruttinde toon kadi oɗo loi on wawi ruttinde ɗum ha toon e joni Mimi Touré joni hayso ko wanno ko parfois yahata ɓoɓe mo accire banggue par ce que ruttoto ha toon kadi l'Assemblée nationale ɓe ƴeewa kadi pour wadde vérifié wonen critère mo waɗi souligné ɓe mbatta kadi vérifié wonta kadi ma watte kadi voté kadi article kadi ɗum noon fof kene jeeya gandanɗa hoorema ko sa ƴetti président Afrique en général fiti joni kamɓe goni pouvoir exécutif pouvoir législatif pouvoir judiciaire eyyi ɗum noon fof joni min jimmi andude ko beele no Sénégal lelniri kuuli mum ni to banggue ñawoji est ce que ko noon leyɗele goɗɗe gonɗe union africaine ɗe fof em jogui droit de l'harmonisation parfois kala banggal fof em jogui ɗon droit par exemple état finance publique en droit administratif en état exemple OHAAL en organisation de l'harmonisation des droits des affaires en Afrique em jogui ɗum ɗiɗon ɗeɗen pelle ko hankkadi constitution aranke ɓe mbiyata ko nder leydi constitution kañum woni norme suprême norme mère mais so yii tan ha yalti leydi ndi seeɗa hankkadi constitution natti jogade doole waɗa droit international ko yimɓe mbiyata ko le droit international régit sur le droit des particuliers ou bien le droit privé ko droit international hanki so ari ko waɗa ko toon kañum tan wodata kañum tan telloto ha less e so kadi ko droit international ce sont aussi président ji kadi wonɓe ɗo e Afrique kadi ko parfois kamɓe juge uji mabɓe wonde ɗum noon sa ƴeewi oni hen fayi less ko kamɓe waɗinat ɗum kamɓe mbaɗa ɗum régir so mbaɗi ɗum régir kadi ɗum noon kadi foti waɗ appliqué mais kadi ko jiiten ko ɗo kam Sénégal kam parfois matawa saɗa haala kadi aɗa suusa haalde mais aɗa andi kam exactement wongo no gandanɗama la justice n'est pas indépendante justice han kadi joga e doole mum banggue way tan sa ƴeewi ministre waɗama procureur ministre de la justice walla mbiya procureur hande kanko
ko c'est-à-dire que way kon ke lamgo je kan il est autonome o je ke exemple juge jotto be bang be jida kan mon nan procureur so wadi proposer hunde wi ministère public est-ce que dum ko yahata ministère public yahata ko kanko ko wonan do tanko leydi ndi o wonan do tanko population kanko ni tan wi dum wadi kanko exemple wadi yimbe biya droit pénal de fond droit pénal de forme kanko forme ko l'application immédiate loi kanko réquisition o wadat kanko so tono neddo ko har ko bado bone kanko foti tanko sohede juge non heddibe tata jotto ma yi exemple dak tata jottobe don yesni kam huccirobe ñaawtedo be don kam woni ni donc gananda holma be ƴeew exactement hollum addi halka do halka ken jibin dum woni yimbe ko l'esprit de la loi dum non adda dum non kedi ƴeewren kan bangal afrique fof ko dum non tan hankiti har ministre nen to so waɗi tan kedi on way wadde révoquer wadon itam par exemple wadambo bangi got so tawi o ñaama dum non tan ministre kedi so yolama ke dum way yide exemple procureur ha dum no wadi wa recours à l'appel wa dum no halka en yaha opposition dum jira opposition parfois be tampat mais dum fof est-ce que dum fof wona e cadre lawol bele ko ñaawor yidir non walla ko ben ñaawobe jimi wiide man ko ben tan gumboto baddum walla ko lawol wi non lawol wi non sa wadi évoquer article tan ay article 10 wi dum do ala neddo wawi hen on article o wada appliquer rek mais kedi ko bim ko rek ha joni ko séparation des pouvoirs wonko ala do e man nan wiite pulaar ni kam ko dum non c'est-à-dire ko anandi gese ne wadi kiri goto fof ne jogi do haadi donc min to karim do ko min jeyi gesam en tout cas do ko gesama an jeyi ko fof ko won ton ko fof ko an jeyi ko an jimi hen e joni dum do e Sénégal di dayre ko dum ala fof dum ko rendina mais wona goto jimi hen mais an a yita dum c'est comme si so jomum sen wat dum ana bata kono il faut tan ganda exemple lamgu wi ko hapar constitution wi ko hapar puda andude exactement dum do ndeket wonko manki do dum non manki e Sénégal hala en Afrique or budbe monu fo kanymen joddoto juge budbe monu kanymen bada représenter exemple le plan international wadde non dum non so yi ha boy tan exemple président fo wada par exemple yima leader juge budbe fo de Sénégal kanymen bada représenter o wada kam bodam représenter dans les finances publiques kam bodam représenter dans l'IOMOA dum non leader juge so badi ton représenter wad hankiti bedo data ke wada choisir dem ngani nayib goto webani ke juge fo dum waddat plan international kam fo dum e baddat kono Tamsir jaram hunde ne ganduda kadi kala biddo leydi africain sénégalais yo biyo mbimi en particulier ina foti vraiment famde dum je sababu ndeno jonde meden hande ngam arde Afrique arde fanuji di kala e kubal donc Ibrahima Kane mo andi boytanki ni baynodiren anani ko Tamsir haal do ko fof ani sikkima holko saabi holare ala hakkunde yimbe be e ñaawobe e so tawi dum jokkoyi holko dum wawi jibinande leedede de no wini rek odo ji certani woni pouvoir uji so tawi tan pouvoir uji certani mon kal sikkartan président wonan do ran ko hormum de non so jidi dum non règle il faut pouvoir uji cert go fof hebo hormum ma yen jogade justice dewdo lawol porti mon kal was usede e dow goddo min kam ko dum non tan jimi hen so odo ji certiran ma fof rew lawol ko non dum non Allah jarama on jarama ko adi fof ko yetude Allah no fewi sabu dañje sukabe fotbe ni tawi ko sukabe tokosbe machallah jangubi en jogi ngal do gandal patam lamiwal ina kala pular labdo cer mbele ben be ganduda ko yebi jankobe nanobe ala ko nanar sona demgal pular ngal ina kala na yimbe be nafoje poddi ni e bangi Afrique e mba e dendangal tobbe de irden do de kala ko dum yetra Allah no fewi ko yetude be kambe ben don woni bitedo Ibrahima Kane géographe no birunden nani jangowo tonto université Cheikh Anta Diop de Dakar e odo ko Tamsir Ba kamneni ko juriste woni bo hakkille mudum yaaji to bangi lawul en nani ko be kaldo ko fof e mbadi kubal dum non eden jettabe kambi eden jarnabi e déplacement mabbe mbadi arde do yewtere mabbe KUCCAM do e ayaw Piindi TV ko do mbay nertuden nani ko kano nguditirnomi joni non pour fondud dum mi uddira e baba ho to bangi baynadi nani calminadi o kano uditiri an baba ho hokuma annene baynoda yebobe Piindi TV be sal jogi be calminta ton to wuro meden de ko tareji ko nonde wala donna e tareji ko calminabe pi baynoda e o a jaram halka yodi kedi wadi fayit
question ngaji kedi ndewi lawol amen bano sikkude ni question ngaji ɓurɗo men doole mo gaddaɗa mais min jii kedi gaddaɗa ko kam c'est compatible kam amen mbawi hen amen dañi hen kamen jaabo ɗum ɗo kedi ko baɗɗa ko kedi c'est une très bonne initiative le fait jaaha kedi étudiant ji ar haalde mumen ha gandin woni par ce que wonko gandanɗa hoorema wona Afrique tan Sénégal e hoore mum walla mbiya diwan men to wonko yimɓe poti andude gueɗe gandanɗa hoorema c'est la base dans le plan géographique dans le plan économique dans le plan politique dans le plan fof droit en ɗum noon fof won gueɗe gandanɗa hoorema ko foti ande tan haskoni a jangga hen aɗa foti ɗum andude c'est surtout kedi onon kedi waɓe télé mon waɓe ni Piindi TV en radio Piindi TV en ɗum noon ko onon mbaɗa ɗum promouvoir ha gandanɗa hoorema gonɗo o e banggue no jangga hen e jooɗi guese mumen remo en foti andude ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɗum foti wonde ɗum ɗo foti wonde ɗum ɗo foti wonde eyi kedi mbeɗa ñagno mon kadi yo Allah nawru mon yeeso kadi ha gandanɗa hoorema kene daña kedi sen ɓurɗo télé ɓurɗo mawnude kedi haske Fouta walla e Sénégal surtout yimɓe kedi yo mbaɗa kedi abonné kedi ha affaire wawa yawrude yeeso surtout a jarama Tamsir golle ma jooɗi peewi ɗum noon en beltanimama no fewi ɗin noon konnguɗi dokken konngol Ibrahima Kane géographe o kañum no waynodira e bandiraɓeɓe so tawi woɓe calminta toon to donna e tareji kadi calminaɓe eyyi on beltanam no fewi wa Piindi TV min jetti Nene Baba min jetti aussi sehlaɓe men min gonɗi ɓe université wa 108M on calminama no foof ko weltare tan e arde ɗo weltana ɗum aussi ko initiative moƴƴo mbaɗa ɗo here toujours ko ni il faut ƴeewi hen sukaɓeɓe gaddan ɗumen ɗo kaal miijoji men taw koye Pulaar yimɓe mbawa andude ko yahata ko e leydi ndi donc ko weltanade on tan e wiide ɓesgu fulɓe foof yo mbaɗ abonné e senuji bayɗi ni en ngala ko wona pulago il faut mbaɗen promouvoir ɗiɗo senuji donc minen aussi min jaggi hen kala ɗumen goni min mbaɗa feere yimɓe mbawa waɗ abonné mbawa wadde participer e nder Piindi TV donc on beltanama no fewi merci beaucoup Allah jarama on jarama en beltanamaɓe kamɓe kala ɓeɗo sukaɓe fattam lamiɓe ko mbiɗon ko ala ko wattere hen nde tawno ɗo kalten hannde Piindi ene yaara 300 000 et quelques abonnés ɗum ne kadi ko yettudeɓe kamɓe yeeɓoɓeɓe fuɗɗiɓe hen guila adana ha ɗo jarten ɗo jettor keeriɗo mo ganduɗa joguiɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi en jetti haralleɓe men e oɗo ñalawma hannde ko Djiby Dieng to banggue caméraji ɗi ko nonne montage ko Ali Fall adi mon e nde yewtere ko saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi yewtere nde maare actualité mande ar e politique woni dawrugol e hono ɗeɗo jewte so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokki en yiide ñalawmaji goɗɗi garoji so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma